o yiɗo komi wolta ɗo ko inna ɗe ba'e andi hunde fof no mari sifa none mum sifaji mum ɗum ɗo yaaduɓe hakkilla ɗen ko andi ɓe ko colli nanduɗi wirdata ko nandi kon hina hasard o yiɗo ko yahudiɓe bomɓe ɓenni inteɓe ashkenaz c'est-à-dire ko ɓeɗo woni ɓe wanoɓe yahudiɓe porto inneteɓe no laami adna on huɓɓude nge no laami mbuɗɗi no laami ɓe pinka on laami ka kala ka mbuɗi natta wano Europe ɗo ko kamɓe domini ɗo o yii hino ɓeɗo ko wahabiya ɓenni wahabiyaɓe telle leyɗe arabe ɗen ɓeɗo ko wahabiyaɓe men ɓen ɓeɗo ko shiya ɓenni karamba koɓe shiya ɓen o yii ɓe wonɓe leydi o ko ɓeɗo innete église orthodoxe ko ɓeɗo innete église orthodoxe o yi kamɓe kadi baye maɓɓe ne ko ɓe wontele Russie to andi mi wino ko diina spiritualité diina kan quoi ko ɗum ɗon ati économie ko ɗum ɗon ati politique ko ɗum ɗon ati culture ɗum ɗo fof ko arta ɓaw donc si diina kan ka boni wo ɗum ɗon fof ko calɗi économie on bonay politique on bonay culture on bonay on faami wandi ɓeɗo fof hino mari point en commun ko nanduɗi wirdata ɗe baye maɓɓe eɓe fof ɓe niwo kamɓe woni dame yawgol ka Allah par ce que fiyon nu ko ɓe anda hadisaji ɗi on faami mais hadisaji ɗi ko kamɓe windi ɗi ina Allah jippini ɗi donc en fof en jogaki hadisaji ɗi no wodi hadisaji kamɓe tun andi fi majji ko janguɗa ɗo hadisa o yaha Arabie Saoudite ɓe holle hadisaji ɗi a meeɗa nande fimu o yii donc andi no wawa ɓe moƴƴinoɓe yahudiɓe moƴƴinoɓe mbuɗɗi a heɓata mbuɗi ha ɓuura yahudijo par ce que kanko ko si tampo makko waɗama hoore kaydir ndi wonta mbuɗi donc a ɓurta mbuɗi yahudijo abadan joni noon taskite politiquement andi déjà ɓe mari en commun ɗe defte hadis mais nare politiquement leyɗe ɗe tata ɗe gande ɗo no laami to kon ɗum ɓe watta ko piiji gotum ɗum Arabie Saoudite hande no yande hoore wano Yemen ɓe bugoɓe ɓe halka ɓe few wano Yemen Arabie Saoudite ɗo bugaɗe bom bimɓe kikkiɗe ɓeɗo yahudiɓe ɓeɗo nanda ɓeɗo ɓe mulude ɓeya to o faami Palestine to joni ɓe usasiɓe kamen so yiɓe ala warde yimɓe ɓe itta wonkiji kamen ko woni ɓe heɓalɗen doole taw kono aroye par ce que hay fewno ɗo no woodi zone ji e nder kamen a susata waɗa wola piiji goo sina ɗum ɓe dampete par ce que déjà kamɓe ɓe hoolori dampere fi protège gol hadisaji maɓɓe ɗi ɓe hoolora argument de sa addi haalaji goo tawi hadisaji maɓɓe ɗi yana woni koɓe beebine ha fewa voilà ɓe inteɓe ɗo shiya Iran ko woni bus anda ɗum kono e nder Iran toon ɗo woodi communauté woyi ñoƴƴa koye carrément voilà ɓe lega kadi ko le même wano o russe ɗare ɗum o russe ko gollitirgol doole c'est à dire ko daguinaɗa ɓe doole mbawgu ko ɗum e jooma laamuji ɗin kañum e ɓe gollidata en fait par ce que ɓe addana ɓe daguinante laamu faami laamuji bonɗi ɗi joni noon so yeehi kadi ka rewɓe on tawa c'est la même vision c'est à dire que ɓe fof koyeɓe ubbu debbo fi on ɗum par ce que ko debbo woni sifare ɓurde mawde Allah nden sifare andi ko debbo feññini sifare ɓurde mawde Allah nde woni arrahman ko debbo yaltinta ittata ko jonnata wurnitinta ko maayi ko debbo wurnitinta ko maayi ko ɓe debbo immorde ko maayi moƴƴinta ko wuuri maniyu ko jonta debbo on kon koko maayi en fait sa memi haray ko glacé mara vie par ce que inte vie ko yiite mais o maniyu mo hibbata sa memi mo ata ko glacé ayi ko hunde inutile mort tata ça n'a aucun sens o yetta ɗum ɗon o moƴƴina o yaltina nde bobo wurɗo worɓe busno woodi hara ko taafuɓe ɗum hara ko abandunuɓe gurnan ɓe wawi ukkodirde debbo wurnintinaɓe ɓerde net et puis ndare hay à l'âge de 16 ans ko ɗum men minta jeune ɓe ɓen ɓe fuɗɗo wonde rebelle ɓe fuɗɗo wonde révolution c'est à dire heɓa mentalité ji dartanagol piiji ko juɓɓen o yi ko par ce que ko debbo on en fait vitalisata gorko ko debbo jonta vie ko ɗum waɗi tawi sa ñoƴƴi ko société
attaquer connexion hakkunde rewɓe worɓe parce que en fait ɗum ko de l'ordre de la biologie. Oui, c'est nder rewɓe no nder société on stabilise to société on ka naata e comme une compétition pour la réussite famille. Et puis ko debbo woni ambassadeur communauté, donc no way wo ko ɗo woni reflet communauté on en fait. Joni noon ɓeɗo fop ko position goto ɓe mari par rapport rewɓe. Leyɗe ɗe ka gande maɓɓe laami ton fop ko politique goto ngi woni wadde d'agression ji. Woni ko Russie ka ɓeɗo laami to orthodoxe ɓe, woni ko États-Unis ka ɓe Yahudi ɓe ɗo laami ton, ko leyɗe wona ɗe wullitorede no agresse yimɓe. Woni ko Arabie Saoudite, woni ko ɓe Iranien ɓe. Parce que wano ɓen teɓe kirde ɓen falno ɓe binade ton, kono ɓayde ɓe ƴoƴiɓe ɓe ɓoƴiɓe ha hande nan dalto fi maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɓeɗo fop si ɓe mboɓodirike debbo tawetake. Joni noon ɓe fop diina maɓɓe ka honto ko ɓe dewtika. Wano Yahudi ɓen ko gi defti ɗo jiɓe nde Talmud. Mi jani ngali ayaje maɓɓe ne ko jelɓe wa nder ton. Kono andi ɓe ni na tawra to jangete ko ndeɗo le version classique mo version normale on, version première. Version ɓuraɗo andede on ko 5400 pages o mari. Imaginez non 5400 pages ko penale jelu watta e nder ɗerol ha wona 5000 guluji jowi e temeɗɗe nayyi ɗiri gi defti ɗo. Joni noon andi mi woliɗo ɗo fi enen o Bukhari en ko 6000 goɗɗum ɗo mi sigi Muslim ko 7000 hadisaji ko ɓe fefindi kon Ibn Majah. O andi kaynitiɓe sunna en ko ɓen kamɓe ɓe suuɓi 6. Shia ɓen kañum kadi ari suuɓi 4. Shia ɓen kamɓe ɓenna ko karamokoɓe 4 windanɓe ɓe hadisaji maɓɓe ɗen kamɓe kadi. O wi noon kamɓe hadisaji maɓɓe no hulɓinide par ce que gi defti ɗo tun inte gi Al-Kafi ko hadisaji guluji 6 woni nder ton. Astaghfirullah, hadisaje guluji 16 e nder nde ɗo tindede Al-Kafi. E nder nde ɗo inetede man la yadurru al-faqih ko hadisaje guluji 9 e 54 won nder ton. Nde ɗo inetede tawhidul ahkam no tahdid al ahkam ko hadisaje guluji 13 e temeɗɗe 5 e 9 won nder ton. E nder nde ɗo entende al istisbar al istibsar ko hadisaje guluji 5 e 5 e temeɗɗe 5 e jeɗɗi. Hadisaje guluji 5 e temeɗɗe 5 e 11 woni e nder no al istibsar. Andi en yunoke hadisaje sunnayankoɓe intiɓe sunnayanko par ce que ina Allah adi ɗum noon kadi ko inni on ko muslim kamɓe ɓeni ko ɓe sunnayanko mais sunna ina Allah jippini ina nelaɗo windi ina sahaba en fait nelaɗo ina nelaɓe windi ɗum. Quand même ɓe darno tawɗen ko environ guluji 35 hadis 35000 hadis fayda ɓe fefindi ɓenni iwdi yimɓe 6. O andi ɗo Shia ɓen kañum e karama ko mum 4 addanɗe ɓe hadis. Shia ɓen e hoore karama ko 4 pet fayda son konti ɗo ɓe yahi 43000 hadis environ parce que 16000 plus 13000 déjà woni 27000 mi sikki. On ɓeyti ɗo 9000 plus 5000 et tout ça ko environ guluji 40 e temettati goɗɗum hadis. C'est-à-dire que ɓe feƴƴitike nombre de hadis sunnayankoɓe par ce que sunnayankoɓe kañum ko fefidi kon ko guluji 35 fira kala ɓe ni ka ɓe suuɓi ɗon ko guluji temettati oui guluji temettati hadis e nder ɗum ɓe suuɓi ko e nder ɗum ɗon ɓe suuɓi beru konko ɓe suuɓi wano Bukhari suuɓi guluji 6 muɗɗi Muslim kañum kadi suuɓi guluji 7 muɗɗi ainsi de suite. Joni non donc ɗo par ce que Shia ɓe wonde ɓe ara ɗo ɓe na wi gonga ma hadisaji ɓeeɗa ɗin ko fenade mais en fait ko penale gote ɗe hina meran fof ɗo acciti baye gotum ne. So yehi ka nasaraɓe o yi ɓe mari guluji 7 ko jogaɓe ko selluɓe, c'est à dire que kala ko ɓe wulni no ɓe fuytirta noon ɗa wawi ñentinde kala ko ɓe waɗi ɓe beppi anda ɓe hande ɓe ɓe yinti noon ɓe windi defte ɓeɗo fof kadi sa yehi janngol ka maɓɓe a jangga ɗum ɗo jangga ɗon ha feeta ɓenne Saint Paul ɓenne Saint Pierre orthodoxe ɓe gen kan no maɗo ko innete le synaxaire c'est à dire que compilé ɓe considéri ko laaɓɓe
leɗɗe yiɗo ko nanduɗi coow waɗata